Cagel jangugo ɓe waɗi e lappolotoji siwilen e aljumare nde hakkunde Asongo e Gawo tawi ko capanɗe siwilen maayi mum yimɓe diwal Gawo andini ko ɓe goppaɓe koye maɓɓe ala otowal susgal rewde e oɗo nokku tawa konunkoɓe ɗo tanigal o hoɗɗo Gawo mo jaɓani inde mum feññine eri laamu ngu nde ƴettata peeje labtude ngam wallide yimɓeɓe. Sabu jangoji kewɗi hay goto natti yiddi ɗannade ete ɗum ka caɗele wonande dilloɓe e fannuya garta hayɓe sodiyoɓe jeygol mum en leyɗi janane natti yaadi ɗum fof ko sabu jangoji e o dumuna otoji e jeygol kewɗi cumama. Hakkunde Asongo e Gawo woni lawol ɓuraygol hutorede fewde Niger kono sabu janguji kewɗi ɗi yeeyoɓe yaha garta dartini golle mumen e wiide o dillo to banggue yaha garta. Mobilay ɗi joni so ɓe gaɗa voyage fou e convoi ɓe jarta nani wiyama drone en sodama nani wiyama blende ngaji sodama fa yaade avion de chasse donc ɗi matériel ngaji fou min gon hande fa hande ɗi attaque an waɗe an wolɓeni ɗum ɗo ko min darto e gouvernement fa hande ɓe ƴeewa ɓe gaɗa drone ngaji ɗi exploité e nder ɓañinago ngo ɓe waɗi kono leydi Mali holliti wonde tawi ko kulyankoɓe 19 wasuɓe pittalu men ɓe yiiti e yimɓe nayo gañiɓe kam e kaɓirɗe konu e nder jillu ngu ɓe waɗi e nokku o eɗi duuɓi cakkitiɗi pelle kulyankoji na juɓɓina sariyaji mumen e dow yimɓe nde nokkure.